Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe feññinde gandal on calminama. Musidɗo mon Alhaji An Gorko Birkilan. Eɗen ngoni ɗo e ngesa Makka on ji'i ndungu o ɗo tolni ɗo. Eɗen payi e ɗeɗo leɗɗe eɗen ƴeewa holno hunde sifori. E kiiɗo lekki ki jeeton ɗo ki woni eeri. Eeri woni ɗo kañum dardi ɗo e ɗo eeri wonda on ji'i ko ɗo huɗo woni paggiri. Ɗum ɗo fof ko geɗe naftoje geloɗe gonɗo kiye lekki ki coyna ɗum toki ki ko ɗoki on ji kiya ko kelli nana ki woni kelli on ji kelli kino ko wayi jibinde ki jibini ha heewi. Ɗum woni combe nana ɗum ɗo woni ɓulɓi danewi on ji ɓulɓi mboɗewi nani on ji ɗum to ko jaɓuɗe ayi combe ɗe nani e ɗeɗo karaje wadde mbiyen nde ɗo ladde machallah leɗɗe kewɗe ɗe neɗɗo o ina sohla sa ari ɗo e diwan Salum e diwan mo Birkilan ma taw ɗum ɗo. Ɗum noon ko enen gari ɗo e nde ɗo ladde hande e yettade e ƴewde ɗo won e leɗɗe ɗe ganduɗa neɗɗo ina wawa hutorade ɗe. On jii combe ɗe nani on jii ɓulɓe ɗe nani jaaɓe ɗe nani en jii ɗum ɗo fof koko naftata. Ɓulɓe boɗeje ɗe nani ko fati e rewam lorngal danawal jaaɓi nani ko noon e on jii kelle ɗe nani machallah eɗe jibini ha heewi ɗoje ɗe nani eeri nani ɗum ko lekki ko wiyete hendu ko hewki nafore kanki eeri e goɗɗum wadde musidɗo mon Alhaji An Gorko Birkilan ha hande ko kañum woni ɗo e nokku he. En calmini bandiraɓe fof e kuuɓal en calmini feññinde gandal e kalendine men e Pulaar fof.